jam hiramon dudal pular balejo samba tolno 34 fanno hisa on calminamon beltanama sikala sahamen o hedi dum non jortino do ekkorde galle bismillah de joginden hay gorno mo halnam ceerno mi yejjiti ceerno minni walla ceerno minna hay gor mi heedaki noppi cewm jaram tay bandiraɓe jafodon kala mo en cartanaki ne wawi tugnade tan e satoji ɗi mbadden ɗi mbawen jokkude kala jogiiɗo namdal noon bismillah mum kadi ciftine en wol windande nde cakkitiɗen wadde bindande men bismillah mon jaa ceerno salminama weltanama windande men sakkitinde ko katumeji cowgol tugge limre 5 ha limre 9 assalamu alaikum to ceerno cikkiɗen wadde ko windande 9 tiitode katumeji cowgol tuggi windande 5 ha windande 9 non dura bale samugal fannis ko nam non kala bar kuba ceerno hofnam ay windande sakkitinde nawde onno ko tiitode katumeji cowgol tuggi limre 5 ha limre 9 eyyi moƴƴi windande men sakkitinde ko katumeje woni cowgol tuggi limre 5 ha limre 9 eyyi holko mbawa ɗon haalde hisorde cowgol beele cowgol ne waɗi yowre walla ala yowre bismillah eyyi ceerno cowgol ina waɗi yowre ceerno irman asma machallah eyyi cowgol ne waɗi yowre eyyi cowgol ne waɗi yowre inchallah cowgol ina waɗi yowre eyyi moƴƴi bisimilla moon tare guelɗo alluwel nasande nogas e tari 7 ujune ɗiɗi e nogas e jeegom duɗal pular ɓalejo samba tolno 34 fanno hiisa windande nogas tiitonde cowgol bangol yowre nasande nogas e tati sertitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom duɗal ɓalejo samba tolno 34 fanno hiisa windande nogas tiitonde cowgol bangol yowre nasande nogas e tati sertitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom duɗal pular ɓalejo samba tolno 34 fanno hiisa windande nogas tiitonde cowgol bangol yowre eyyi ɗum noon bisimilla moon gaare kiisoɗe woni a sowore nde limre wotere hisorde lelinde nde yeru 1,350 sowi tati hisorde darinde nde yeru 350 sowi tati noon bisimilla moon joguiɗen ko hojomaji jeeɗiɗi eyyi bandiraɓe moƴƴi saɓori ɗum noon jogui namdal bisimilla mum saabu mbiɗen ko cowgol bangol yowre wadde hunde wande yowre kay kulliren yowre nde kono en mbiyata kay cowgol bangol yowre kiisoɗen tan tawa en jowan ɗum noon jiiɗo foof yiyata yowre nde andata wonde nde ɗo hisorde ko kiisugol bangol yowre on jaram jokken eyyi mbiɗen ko sowore nde limre wotere e hisorde lelinde nan ɗon jejjude mum e hisorde daride mbiɗen ko bangol yowre eyyi ko ndiɗo mbaadi enen nde gadduɗen so neɗɗo ene yowa ko fewte cowgol ko ni yowirde woni mbiɗen tati sowi jeegom ko 16 en bindat 6 jowen go dow eyyi mbiɗen tati sowi nayi ko 12 ɓeydi gotel ngel jowɗen dow ngel wona 13 binden tati eyyi jowen gotel less e firti tati sowi tati ko jeenayi ɓeydi gotel ngel jowɗen ngel woni 10 eyyi ko ni jowirta yimɓe tawi ko cowgol yo ummo dow faya less ɓurata yuɓɓude saabu sa wiya aɗa yowa dow tan ne neegi nandude e ɓeydugol mbiya aɗa ɓeydoro taw wona ɓeydugol ko cowgol nasande nogas e tati ujune ɗiɗi e nogas e jeegom duɗal pular ɓalejo samba tolno 34 fanno hiisa windande nogas tiitonde
konngol patngol yowre. Eyi ɗum noon jokken so eɗen cowa puɗɗortoɗen ko ñaama faade nano mbiyan 3 sowi 6 hawra 18 18 ko liɓe ɗiɗi mbawa windaade e suudu woturu mbinden 6 less suudu gowuuji jowen gotel mbiyan 3 sowi 4 hawra 12 mbinden hen ɓeyden hen goo ɗi jownoɗen ɗi hawra 13 limi ɗiɗi mbawa windaade e suudu woturu mbinden 3 e suudu sappoje jowen gotel mbiyan 3 sowi 3 ko 9 ɓeyden hen gotel ngel jownoɗen ngel hawra 10 mbinden ɓolum less suudu temedde e gotel less suudu ujunnaji woni gowuji ujunnaji ɗum woni no mbaɗɗen nde ɗo hisorde ni eyyi ɗum noon bisimilla mon kala joguiɗo hen namdal bisimilla mum ko adi eɗen jokka eyi namdal men hen mbiɗen yowre cowgol kañum ko less wonata o ɗon joni jiiɗi artinen ɗon tan seeɗa eyyi sa nani mbaɗen banggue ñaamo ga hen jowgol ngol ko ngam mbawen wattude hen hakkillaji men wonde ko cowgol wona ɓeydugol sa yowi dow ɗo tan a neegi sikkude ko ɓeydugol mbiyaɗa ɓeyda wonande ken fuɗɗotoɓe e ken cuwata o yorde hen kos ɗum noon eɗen mbawi yuɓɓinirde ɗum ni limre adande nde jawaten nde wona limre nde mbaɗen dow limre rewde hen nde mbaɗen less mum limre rewde hen nde mbaɗen less mum ko noon tan jaraten ha to hisorde men gasoyi foof nden ɓurata yuɓɓude ko ɗum saabi tan ko ñeeñal tan mbaɗirɗen ɗum e jaafuɗon mo eyyi ɗum noon jokken en jortini ɗo henne ekkorde woni kiisoɗe mbaadi daridi eyyi ɗum noon eɗen jogui ekkorde 5 en taƴani ɗum hojomaji 15 hojomaji 15 jortinon ɗo satoji mon ɗum noon hay goto woti winde nam ɗo henna taw wawa henna téléphone yo winde ɗerewol photo neldo ɗo jarama eyyi sikkala moƴƴi sabri kala joguiɗo namdal bisimilla mum ko adi eɗen jok eyyi joni noon jokken ba so woore nde sappo walla temedere walla ujunere ba so woore nde sappo temedere ujunere ba temedere nde sappo walla temedere walla ujunere dosgal so tawi limore sowama laabi sappo limore nde ɓeydete ko ɓolum ndiga e bange ñaamo ceerno Tidiane Sedde eyyi ngakki tan koto ujunere e temedde 960 sowi sappo no mbaɗirɗa keɓe ɗe ni henna holliri tan wonde ko machine kutorɗa kono aɗa foti hollude daawal wonande ɓolum o henne kañumne ko limre cowa ɓolum o e fof rokkuma ɓolumaji en deggodir nde mbaɗa toɓɓere e suudu gowuji mbaɗa jencude kadi goo o woni ujunere temedde 960 ndendina keɓa 19 ujunere temedde 9 yeru 14 sowi sappo rokka en temedere 50 so sowore nde ko temedere nde ɓeydete ko ɓolumaji 2 diggaji 2 e bangue ñaamo wonata ko 14 sowi temedere rokka en ujunere 400 so tawi sowore nde ko ujunere nde ɓeydete ko ɓolumaji 3 woni diggaji 3 e bangue ñaamo wonata ko 14 sowi ujunere rokka en 14 ujunere eyyi bisimilla moon kiisuɗe e mbaadi daridi temedere 50 sowi sappo bisimilla moon joguiɗen ko hojomaji 7 eyyi sikkala kala mo hisoraki hisorde mbaadi daridi
firti yanat alay sago jomum yuɓɓina dawede so tawi noon neɗɗo hisorto ko hakkille mum ɗum kama ƴettat ndiga tan ɓeyda e banggue ma ñaam kala jencude ndi tawne yaw mbiya temedere e capannayyi sowi sappo wonat ujunere e temednayyi gasi eyyi so sowi temedere mbiya sappo e nayyi ujunere so sowi ujunere mbiya temedere e capannayyi ujunere ko noon tan ɗum ɗo wiyete ko hiisugol hakkille wonande ko paccirɗen ɗo ko so tawi noon ko hisorde mbadi darinde ko noon juɓɓinirta so tawi koye mbadi lelinde no kaldata ni yenne ko noon lelnirta so tawi koye mbadi lelinde a wi temedere e capannayyi sowi sappo a ƴettat ɓolum tan ɓeyda henne woni jencude ndi henne ƴettat ɓolum tan hisorde wonde dow nde ɓeyda hen ɓolum banggue mum ñaam gasi eyyi a hollirani dawe ɗe woni ɓolum o a liggoraki ɗum a hollirani ɗo henno wonde ɓolum o ken sowi ha to jeccondi tan ko ɗum wiyete henno neɗɗo woto hisoro machine yo hisoro hakkille mum woni hisorade hakkille mum ko yaltinde dawe ɗe foof woni holliri wonde ko hakkille ma kisorɗe woni teskoɗen temedere capannayyi ndeɗo limre wiyete ko sowetede sappo wiyete ko sowore wadde ko woni less ko ɗum wiyete ko jencude eyyi ko ni yenne no leltirmi ni ko ni kisortoɗa so tawi ko ɓolum woni banggue ñaam kañum gaddiɗa hutorade wadde a hisor ɓolumaji ɗi a sowat ɗum e sowatede nde foof limi gonɗe e sowatede nde foof woni ko lime tati goni hen wadde a sowat ɓolum o e lime tati ɗe sa gayni gotel nguel a faye mum joni noon a dirtat suudu woni mbaɗata e less suudu gowuji ɗe mbatta ɗon ko toɓɓere wanno gotel nguel tawate ko less suudu sappoje wadde a sowat gotel nguel kadi e lime tati ɗe foof woni sowatede nde sa heeɓi keeɓe ɗe hen e joni noon ndendina sa rendini daña yeñre huftidinde eyyi ɗum noon sikkala saaha men o heedi yafuy ɗabbama cuggue caggue perguetti yo Allah rokken hawrude e windande men arore eyyi ɗum noon écorde galle nan ɗon eyyi eɗen jogui écorde 5 ɗum noon saaha ngo ko windande men arore so Allah jaaɓi on jarama